ngay tinen ɗum ngandon ɓeydan an ɗo misani ɓeydi joni cukalel fof e ko ɗon fote capannayi ujunere gande ɗum ono rewɓe tawde noon wonti cukalel fof capannayi mbiɗa jogui cukalon ɗiɗon a gona e limde mbo jogui cukalon taton aɗa lima holko limirta wona yo sukaɓe ɓe cafro assistance social wona yo sukaɓe ɓe koltu comci ha heewa wona yo coodane paɗe moƴƴe wona yo coodane comci nguleki wona yo coodane comci jangol wona ɓikkon nde won kon yo tafani kotone wona cukalon kon yo moore moori moƴƴi wona cukalon kon yo cuɗe yo pewne ala holko woni miijo ma e ɗe ujunnaji garoje ya sood cakkaji kaŋŋe ya sood jawe kalis ya sood comci jidda ya sood paɗe italie ya sood kaŋŋeji honkongo holko woni miijo ma han kadi kaari ina suddina hikka ne jogoɗo wadde sal kaari ne waɗa gentel ne jogoɗo wadde sal ko liggano e hitande ha arten wuuri bonna ɗum kijjiɗi goto bonna ɗum e STN bonna ɗum e cooloji bonna ɗum e laam corok bonna ɗum e awruɓe bonna ɗum e ñaagotoɓe bonna ɗum e sayeɓe ɓe haydara ala ko manque mumen terɗe mumen hay hunde mankani ina cali gollade ballani diine l'islam ballani développement yaaɗo hokkoya ɗumen ɗonne kadi wona lawol ina woni lawol ko poɗɗon hebde ko yon keeb ko lawol kono noon so on keeɓi wata kono mbiɗen mi adda gadda gorko kañum liggoto kam adduma ɗo woni yejjid gorko o kam adduma woni yejjid kam teŋoyma cuuɗi mon adduma o wawa sodde miñe gorel so waɗi temedere million miñe gorel o wawa ɗum addude waɗimo addudema ka debbo on fotani oto fondomo ɗo adduma ɗo omo yoɓanma luwas ɗo koɗɗa ɗo omo sooda ration kanko yahata magasin sooda ko woni toon kanko waɗata dépasse hirande bottari kanko yoɓata kuura kanko yoɓata ndiyam kanko yoɓata téléphone te onon ɗo de wonno kon yewaɓe kon dowɓe so goto mon haala téléphone woppata téléphone markata wawi leydi on gondaka gorko yoɓata téléphone yoɓata ndiyam yoɓata kuura yahata magasin duggoya waɗata dépasse ko gonga noon Allah wino ɗum gorko wiyayo tenoji gorko wiyayo ƴogoy gorko sodata laalo gorko sodata lamɗam gorko addode leɗɗe gorko addode ndiyam fof ko gorko wiyayo wat gorko wiyayo gorko wiyayo def ɗum sari almam malik wi hay muyninde ɓinguel mum debbo dimo wiya ko yo muyni ila ɗum noon haalde gorko mum yoɓa ɗum par lewru onon ne wonɗo keɗɗon annene woto bonnu jawdi gorko ma saabu tan familial wiyama ko min jeeyi sa tottaka tan ujunnaji aɗa bonna e gentelaji janani inɗe aɗa bonna e dewle janani aɗa bonna e cagarte e cinéma ji aɗa bonna e gueɗe goɗɗe aɗa sooda comci ɗi a ɓornotako aɗa sooda kanŋeji tafaɗi ɗi a jogotako hitande atta mo wuuri a miijaki nene ma a miijaki bamma a miijaki esiraɓe ma a miijaki cukalon ma a miijaki gorko ya hef tan so gorko waɗani ɗum tan hande bone dañe jaltina ɗum galle nawa ɗum police nawa ɗum commissariat yo yaltine gayi yo hoyne ononi cikkuɗon jibinoɓe waliyaɓe cikkuɗon ko noon mbatta la jibinoɓe moƴƴuɓe ko noon mbatta la debbo moƴƴo mana ñemtinta ko moƴƴuɓe ɓe no mbaɗanno ni Cheikh Oumarul Fouti nene makko e ba makko kaldi gueɗe ɗe kewani bamum Cheikh Oumar huccide nene makko ba makko wiyete ko ceerno Saydou Antoumani taal yettete nene makko wiyete ko sokhna Adama Aïssa Ilmane Siré Samba Demba Ali Mouta taal yettete ba makko wi nene makko sokhna Adama min dey mi dañi ɗo ko hersini o wi Allah heedi hen o wi mi hokkama debbo kono noon mi ala teŋe ko banmi hen ko dakanilmi dewgal ngal jofata ɗo e galle he ko nagge wata nagge nge ko andi an addi galle bamma ɗum kam mi miijotako ɗum somi hokkanima ko ɓeydi kam minne mi ƴetta ɗum sokhna Adama wimo gertogal e ɓoccoɗe mum fof jeeyi ko joom gertogal o yaha o yi nagge jogo e ɗo nge yo ɓuuɓe o nanggui nagge nge o tangroyi debbo goɗɗo o dañde mum ɓiɓɓe nayo Adama Aïssa jibini ko jeenayo woni ɓiɓɓe sappo e tati ceerno Saydou dañi Cheikh Oumar noon no poddani hen o wimo yo Allah waɗ barke ko jibinɗa o wadde Cheikh Oumar wayno wayni ndewɗen e ɓiɓɓe mabɓe tani ɗum ko sokhna Adama waddani lawol gotol sokhna Adama ceerno Saydou ne jooɗe hakkude galle yiwonde ne ruylini omo juuli Fouta o gayni o wi sokhna Adama hokkam ndiyam faye horde loone ndiyam ñeeɗi ina faye makko ndeke baade puɗɗima sogde o yonta ko suudu lembel o wumi to fokki o fayi toon o naati suudu lembel foodi bafal wudde o yejjiti o nelino sokhna Adama yumum Cheikh Oumar ina woni reedu lebbi jeenayyi rondi horde loone ndiyam rewe makko noddata ewnata ko dillata ari ha damal tawa uddi o yejjiti kanko o juuli gueƴe makko o gayni o juuli wirduji makko sokhna Adama dari damal gatamaren toɓa reedu lebbi jeenayyi gatamari waali toɓde makko ha fajiri a ceerno Saydou yalti wen ɗo gomo jogui horde loone ndiyam o daɗi
o sohna Adam o yaha o yi o yahani winomi hokki ndiyam gaddumi tawa yeehi mi wawa rewde inde ma mbiɗa ewno walla mbiɗo nodda ko bonde ma nedi ndewme ma koyde guli tawa naati a uddi mi wawa fuggude babal mi anda ko liggoɗɗa mi anda tawran mami sohla darimi kadi mi yiiɗa ruttade wota noddudemi tawa mi yeehi woni gatamari wali tobdem o yi Allah wat barka woni reedu ma ko jibina woni Cheikh Oumar Fouti lawol gotol eɓe goni e mbaldi mabɓe kanko sohna Adama o e ceerno Saydou gorko o notaki de ƴeya juuti o e ceerno Saydou gorko o notaki a timilaɓe jeɗɗiɗi ha lawol ceerno Saydou notimo o sohna Adama ko ɗum woni o wi ko Allah waddi en ko e oɗo jamma min meeɗani eɗen leeli jamma maklitimi oya banggue tawi mi namdakima beele waklitu sono welma ɗum wona waklitade nangga dote mum ƴiiña e keeci gorko ene fiya ɗum pette la mi meeɗani waklitade tawi a welaka mami namdoma beele waklitu ƴeewe bisimilla o wi joni noon banggam keɗɗo less o wonko fiɗimi hen laabi jeeɗiɗi kala nde hunde fiɗimi mi nodduma beele mi waklitu walla mi ƴeewat a notakimi ha timi laabi jeeɗiɗi ɗum fiɗi kam laabi jeeɗiɗi mi anda ko ɗum woni ceerno Saydou wimo guila dande adande mi nani kono noon tawi ko mbiɗo wondi e nelaɗo Allah ne hollami ne sifanomi gallam aljanna ɗum hanno mi notademo ɗum noon mi yamirima waklita ƴeewa ko fiɗma ko aha ɗum ina jiiɗe e hebde leeso tan mana ajjo riwa gorila yoɓoya to ɗo ɓuuri naɗɗidde e masla to wiye o lelotoɗum noon tan gorɗon ɗum ina gasa ɗum ene jibina waliyu ɗum ne jibina président ladi bili ɗum ne jibina ministre ɗum ne jibina député la ɗum ɗo jibinta ko rema dañata ayna jofnata ɗanno jaƴata ko yalla dandu woni hen anne sa heeɓi familial ma anne gorko ko jaasi foof onon mbiyata mana e 5 000 uji walla 6 000 uji aɗa heeɓa million annene gorko aɗa heeɓa million aɗa andi an e bamma e kawma e miñi e mawni fof Dakar son liggima onon fof mbawa heɓde million joni e leydi tubakoɓe hefeɓe Allah elta ɗumen aɗa heeɓa million aɗa yoɓa kuuɗa aɗa yoɓa ndiyam aɗa yoɓa dépasse anna waƴaka dañi hen tomtol moƴƴol a waƴaka yo ɓinguel safro a waƴaka yo debbo suuɗo a waƴaka duuɓi ɗiɗi fof yo ya Afrique salmina yummum e yumma anne holko woƴma selde koyɗe holko woñma yaade ko wodananima holko woñma uɓɓidde dolokaji aɗa ñaaƴa e beddaji aɗa ɓenni duuɓi capannayyi aɗa sikka ka cukalel joni jibinaɗa holko waƴama téléji puuyɗi holko woñma machine ngaji mañaji puuyɗi holko woñma ñodde dolokaji ɗi ɓornaka cohlaka anne holko woñma fottude Coumba Camara en Penda Sow en mana Fatmata Soumare en anne ko ɓe goñma pina subaka aɗa yalta galle joom suudu wima mburu ni ha gadi a yiiri kam mburu fa mbulasi nane sara men a yiiri kam mburu ɓe kono ne goye cuwata o finta wandaka a yiiri kam mburu taina ina heedanma ɗo bande debbo wawma hedde ne wali caggal ma ha weeti a yiiri kam mburu dawa jaaha lawol ma keɓa ɗaɗa ƴetta bis jolda e Coumba Camara holto paada mbiɗa jippo plein sondini of nda 100 francs nani passe uji men en ɗiɗi ko heddi ko yoruti nawa ayi Allah ni taaqi mum yoruti ko heddi ko nawa ƴettu weccito a woppi namnoɗoma to baguete mburu aɗa sali Allah ene yaltin to haqqe mum o annene yalta e maɗa haqqe ɓinguel yalta e ma haqqe nene ma yalta e ma haqqe bamma yalta e ma haqqe debbo ma yalta e ma aɗa woppin ɗum yummum e bamum aɗa woppin ɗum galle ma aɗa waɗi ɗum e kaso e suudu no uddi saɗa aɗa jiiɗa galle soko juttuɗa kadi aɗa yenna ɗum ani de worni tan ɗo neɗɗo soni fof uddita ɗum ɗo neɗɗo soni fof uddi so udditani mono waɗa o yaha o yiili o ko boni te so yeehi kadi aybintum oɗon ganni woɗ monna ganni ɗum noon on tinnodirtu muñodiron kala koɗon mbaɗa ndene laaɓal ndene muñal ndene waktuji Allah joyɗi nden ko ñaaguiɗa Allah fof ma jaɓani oɗon jogui ndiyam taw on tamaki calligino ɗe oɗon jogui ndiyam ɓuuɓɗam so wuli oɗon jogui ndiyam ngulɗam so ɓuuɓi goppe tama muya calliginto ɗe ndene laaɓal ndene muñal ndene laaɓal ndene muñal goppe jamfa ko suuɗi e ko feeñi marchandise mo desnata mandu hen jogo hen mandu jogo hen nunɗal o yiyanimi Allah kam yima joni ma Allah wallani gopol Allah ne weeɓi ha may jangguina debbo farasi ha wawa itta cooda montor totta ɗum ina andi waktuji ina andi an gay liggotoɗa ko rono fele
sa dawi kay ina andi ɗo e 11h jamma a jippota ko a yalta galle o a suusa a heesi a dawi 11h jamma garta debbo fini aɗa hokki ɗum dépassement ne haɓɓi montor ina andi leer mum dawɗa ina andi leer mum jippoɗa bisimilla jinnomi ko yaade oɗa magasin yalta ɗo joni joni ɓama taxi nawa ɗum joni joni tawaɗa TGV temedde 4 kilo ina wawi wadde ɗum par heure jomum ya joni joni Lyon ñalla toon wadde ko Allah yiɗa ñalla wadde ko nelaɗo Allah yiɗa gar Lyon wona toon ha midi ummo toon arta ɗo haade ma ƴengde mana tawa arti lootima fewnitima cukalon mana ha joni ko uddano kon tan ne uddita tan télé ne jooɗi ne uddano e nder galle garta aɗa hippo aɗa mabɓo mi yeehi magasin mi sodoyi ɗum ɗo ne manki hande mi soodi ɗum mi waɗi tawa yeehi Lyon e subaka he tawa yeehi Lille e subaka he tawa yeehi Tourcoing e subaka he tawa yeehi Mantes-la Jolie e subaka he ko namdiɗa ɗum foof ha kay kaari en cuddu mumen ko ni wayi kaari en dambol ɗumen ko ni wayi kaari en gentel mumen ko ni wayi kaari en gentel mum welani ko andinma ɗum ɗuma yaya toon ndenoɗe Allah ala ko Allah yiyani ala ko Allah tinani ñaguɗen sutoro noon ina e worɓe he ina e rewɓe he ina e worɓe he ina e rewɓe he ɗum noon enen kala mbattu nder haqqillaji hay goto wiyata ko worɓe tan peewi rewɓe ne oñi la hay goto wiyata ko rewɓe tan peewi worɓe ne oñi la ina banggueji foof saabu Allah wi ko azzaniyatu wazzani debbo jinowo e gorko jinowo ndeke ɗiɗi fof ne jiɗi o wi ko assari ɗatu wassari o wi gorko gujjo e debbo gujjo ndeke ɗiɗi fof ne gujjo ɗum noon o wi ko munafiqina wol munafiqat ndeke noon en gandi kamɓe fof ɓe mbaɗi nafiqeɓe fenoɓe worɓe ne goodi fenoɓe rewɓe ne goodi kala bakkat gonɗo e aduna he fenade ɓuuri mawnude bakkat fof gonɗo e aduna he fenade ɓuuri bonde fof fenade ɓuuri bonde ndenoɗe fenade nden fenade ɓuuri jina bonde fenade ɓuuri guyka bonde fenade ɓuuri yarde sangara bonde ndenoɗe fenade ñiiɓe e gonga taƴata balɗe ustata arsuku taƴata balɗe usta arsuku saɗa wawi jalde ko yooɗi jalan gorko ma saɗa wawi ñantade ko yooɗi ñantano gorko ma kono comcol gamgol gude jidda kanŋeji jaltata so wona ñande tabal waɗoya ñande sal jaggoya ɗi kanŋe ñande hen tan jaltata kanŋe jalti gani saɗa wawi nawami auto ma sa wawi ɓama taxi sa wawi ɓama métro sa wawi ƴetta TGV sone welaka jaa diwtina wattu ñalla toon sokolon defanaka ma gultinane maaro subaka ma gultinane pompiteure kikiɗi aɗa toon jooɗi aɗa wonde worɓe janande aɗa hokkude e mumen juuɗe dagaki aɗa jalda e mumen dagaki aɗa hokkude e mumen kalisaji dagaki aɗa waɗa gaspillé ko gorko ma ligguino dagaki taw ɓikkon nan ɗo ne poti safrede gorko yoɓi kuura yoɓi ndiyam yoɓi luwas yoɓi ko yoɓatno gayni ina wawno wiide so wonko moftuɗa ɗon tottami hen ha lewru ma mi tottuma kono tawde tan ko familial ma so memi bone waɗa yo joni kalmoɗa ɗum assistant social yo joni kalmoɗa ɗum commissaire yo joni jaaha préfecture yaltine galle mum tawa welaka riwe suudu mum tawa welaka ndentuɗe ɗum mballodire jiɗodire jurmodire jaafodire ɗaccodire haqqeji ndene muñal ndene laaɓal kala ministre jibin ɗum ko debbo kala président jibin ɗum ko debbo kala député jibin ɗum ko debbo kala annabi Allah mo Allah neli jibin ɗum ko debbo kono noon e rewɓe ɓe wona kamɓe fof goni gotum Cheikh Oumar namnama Misra beele hono bamano Fouta o ina wayno leydi koñ fof mo turnuɗan ɗon o wiya nene mani o mi ɗaccani toon mi tawani ka ko muñal ngal o miiji hen muñe jibi noon ko moƴƴi laaɓe jibi noon ko moƴƴi jantinoɗe jibi noon ko moƴƴi ɗoftoɗe jibi noon ko moƴƴi yantinanade joom galle ma hay hunde ala ko bonnantuma cukoyel jibinama Dakaru neɗɗo ari Dakaru dañi ɗon debbo ha dañi ɓiɗɗo sagara gorko won jaaden Fouta ɓe jaadi mana kanko ɓiɗɗo ko juddu jeeri nde ko ƴeewa tan ko rewɓe so neɗɗo yettima adi ndiyam dinka ya lawol mum so adi ñamde dinka ya lawol mum guudi ene tongi ene dow jurtaki mbaɗani haydara an gadi hakkille makko hen tan woni saha goto wi baba min de mi yi kawitaji min aji no fewi wiyama waliyaɓe Allah ɓe fof ko fuutankoɓe jibin ɗumen wiyama moƴƴuɓe fof ko fuutankoɓe jibin ɗumen temin mi wi soɓe gaddi ndiyam ɓe diccotako soɓe gaddi ñamde ɓe diccotako o wi ɓinguelam mo diccanaki gorko mo no diccano gorko goɗɗo o wi ala o wi mi yi guuɗi ɗe ne tongi o wi ɓinguelam guuɗi mabɓe tongɗe ɗe de mbeɓani yongude ay guuɗi yummani jiiɗa jurtidde ñorde ɗumen no weeɓi
mbama e mo wona fof kawruɗen fof ñongat yo Allah suuren ɗum noon fuutankoɓe noɓe mbayi ñaadde ni noɓe mbayi tiidde fimde ni debbo tawa onon ndendi ɓingu babago fasini tan ko an min hay goto yiyata joom gallam on komin ɓiɓe baba min ndendi yettode hay goto yiyata min mboɗo nanire ko boni joom gallam on mi ɓuuri ɗon par ce que so resani mi ñii ko walla mawni ko ina wawi mi ɓamtude walla mbiɗa wawi ɓamtede e galle mabɓe walla e leñol mabɓe jaɓata ayi ndefen ñiiri mbaɗen hen ñebbe ndefen ñiiri mbaɗen hen poɗɗe ñiiri ɓuumdi ñaamen debbo ñalla wambude ɓinguel kaddolle mute reedu teenoya ƴogoya sokka cammeje sokka butali yokonoya raɗo ɓira waɗa pop no jikku no liggey o way sadde ni ñamde nde no way mettu ni noon jikkuɗi mbaytiɗe hebde ɓe weeɓani ko noon wayi ko daña e mabɓe fof ko laaɓal eɓe tiiɗe mbi kan ƴeew Allah sali hay leydi men fuɗata toon so wona jaaɓe e murtoɗe e potte guumi e potte guiƴiɗe hay firwi men ko kaɗ hay firwi men ko kaɗ firwi men ko jaaɓe murtoɗe potte guumi potte guiƴile ɗum woni firwi men hay firwi men memata ko ina haaɗin ni totta totti en tuuba kam wiya kono maya ɗum waɗi jikkuji men ko tiiɗɗi jikkuji men ko ñaɗɗi en jaɓata fijirde en jaɓata cakan en jaɓata ko moƴƴani en jaɓata kala ko wonano gonga no ndewano nden e nder Dakaru kala ɗo jiiɗa debbo ina waɗi kotone diiɓe e ŋeñumaji walla no tuppi so wona Haalpulaar tan ko sarkulle nden e Dakaru kala jiiɗa debbo ina waɗi diiɓe e ŋeñumaji ina tuppi so wona debbo Haalpulaar tan ko sarkulle noon wonno ko jeeɓe kala dañƴo wutte mum moftat dimanche samedi kikiɗe walla dimanche woɗo fof ñantoto ɗo nani debbo ay fof kañumen kawriya toon calmina joomum on fof adda teddugal mum yimɓe wuuro men no koreji wuuro men naggam nde hewno lati kala ko heewi natta waɗede barke so wona hakkille ko heewi fof marché mum weɓat wontat wantere so wona hakkille ne heewa ina ɓeydo serde hakkille kala ne heewi coggum ɓeydo sadde nelaɗo Allah sallllahu taala sallam omo jagge junngo Aboubacry Siddiq radiyallahu taala nelaɗo Allah wi Aboubacry Siddiq ndar puccu ngaju ndaɗowo pucci aduna ɗi fof ha laaɓa ndar galle jaƴƴo bawɗo honnude aduna o fof ha laaɓa ndar lampa leerɗo jalbuɗo bawɗo leerande aduna o fof ha laaɓa Aboubacry wi ya Rasulullah hoto ɗum dañete o wi dañete ko ni puccu ngaju ndaɗowo pucci aduna ɗi fof ha laaɓa o wi o wi haqqille galle jaƴƴo bawɗo honnude aduna o fof ha laaɓa o wi o wi muñal lampa leerɗo bawɗo jalbande aduna o fof ha laaɓa o wi gandal ayi professeur windere nde nelaɗo Allah sallllahu taala alih w sallam darowo waala julde ina heyɗi tampata fina dawa wolde wona koye koyɗe ina hoori yomata nelaɗo Allah sallah sallam jamma fof darde ujunnaji ɗiɗi ene woni annabi ani mbiyeɗa ka khalifa lomtiɗo nelaɗo Allah garde fof ceernon ɗani ɗum wona konori garde fof ceernon ɗani ɓuro lomtiɗo nelaɗo Allah ko ni waɗata nelaɗo Allah sallllahu taala sallam ene yaara e duuɓi jeegom fini subaka wi bammum mawnam en fof dawi min mata ala ko nafani o ko nafata duuɓi jeegom jata faye jeeɗi minen cukaɗeli amen ma heɓa duuɓi sappo e jeetati ɓama tuuba wiye naati gonako an mawni en fof ne liggo o ko mbawɗa liggade won ko mbawmi liggade kay mawnam en fof liggo tan mbiɗa woni gorko mbiɗa jooɗi o ko mbawɗa mi holluma ko mbaw mawni kon fof so pini dawi liggoyade o naata e wuuro makka joguiɗo ñalel keccel joguiɗo ɓotel keccel fof ɓe totta mo o ɓama sawdu makko o dado o ƴooga paalel makko ndiyam o naata e wuuro makka e wona aynude ha takkusan duule kanƴi fof o nannaɗi goto fof sogga ha cuuɗi joomum bandi ko debbo yaha woɓɓoyade fuutankomi mbiyata ɗum fuɗɗi serme sardi yaha kala mo ñalel mum yano walla ɓotel mum wooda ko waɗi renda so mawni ko en gaari wooda ko gaddi daña ko defana gila nden nelaɗo ɓami liggade an ka khalifa nelaɗo Allah sallah sallam ala paltu ala place an holto guurɗa teppere ma tan e ɗemgal ma an kay so coolo woodi ko an woni coolo ko ɓe mbiyete cooloji gadda gurdam ma fof ko teppere ma e ɗemgel ma a jangguinta qur'ana a jangguinta sariya a tarbinta yimɓe ha jetto Allah neɗɗo yetto Allah mbiya ɗum a wawi ya hot oto wonɗo aɗa wona maccuɗam sa jangguini qur'ana ha wawi ya sa jangguini sariya ha wawi ya a watta école a watta dispensaire a mahata école a mahata jama a mahata juma an kay koye ɗemgal ma tan guuɗate aɗa jogui debbo a jogui ɓiɗɗo a jogui oto a jogui compte banque te a liggaki a dawana joftani yimɓe fof dawat garta tawtuma ɗo awoɓe fini fayi maayo menuisier fayi atelier mécanicien fayi atelier ouvrier ji nana usine wañoɓe fayi ladde dengue mumen e jambe mumen kañumen fof dawi anane jooɗi guinal hoore windo
tellini yo kode ala fo ɗo dawɗa ala fof pitta ɓe dawa ɓe gayna mon fof sermito e ko wanno ko woppo ɓim watta ɗum tottuma te aɗa jogui debbo aɗa jogui ɓinguel hay hunde a sabobinta hay hunde a liggotako mbuɗa koye teppere ma e ɗemgal ma an kay so colon godi kay ko o woni colo ko ɓe foti wiyata coloji ɓe gon coloji koɓe jaɓata liggade ɓe tardini leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe tardini ɓingu moƴƴago ɓe tardini diine l'islam ko diine golle ko diine liggey ko diine ƴoyre ko diine jangde ko diine yarude yeeso mais goto liggo pour 10 goto liggo wurno sappo pourquoi ha hol nden goto liggo pour nogas ha hol nden aɗa dawa aɗa liggo aɗa jogui debbo goto aɗa jogui rewɓe ɗiɗo aɗa waƴa yo dañ hunde aɗa dugde affaire familial aɗa dugde habaru manane jobdi ɗum to ɗim fayto fati aɗa waƴa ɗum yo ɓikkon koltu yo debbo holtu yo dañ kanŋe kalis yo wani yo watu aɗa waƴa ɗum adda jofta one kadi ummo to birdi kadi rimdo e dow ma ñamata so wona tew ñamata so wona ɓoccode yarata so wona ferwi aɗa fawi pourquoi yo neɗɗo liggo neɗɗo yo won ko liggi won ko sabobini ɓe jaɓani liggade ɓe ko ɓe tardinen nawligo Allah wi walan tastadi'u an ta'dilu bayna nisa walaw harastum onon nawlirɓe on mbawa wadde feere mukk ha numɗon hakkude rewɓe nawliraɓe hayso on merɗi hen on mbawa c'est pas possible Allah sago waɗat ɓernde woñi ko lakin wala tamilu kullal mayli wa tadruha kal muallaqa kono woto oña ha oñagol ngol ɓurta goppa o ga e leddi womode sak ala wona noon watte kono noon a waɓe fondude nelaɗo Allah wi ya joomam julde e korka e sadake asakale hajju nanguiram kono e heyma joomam hakkude rewɓam ɓeyde yacci ɗumen mi waɗa hen maslaha kosam ɓiɗoɗam ina yare kosam kaɗam yar ne yare mbadiji foof boisson ɗi mbaɗa koye carton ngaji kayitaji ɗi mbaɗa koye butelaji weeruji ɗi mbaɗa koye butelaji goɗɗi plastique ne yare ndiyam maayo ne yare ndiyam cangol ne yare ndiyam robinet ne yare ɗe fof waɗa dagnana yara anne woppu sangara sara noon guel butel gotel mbiyata no aadi tan guel ɗo ma mbadda hen a yiyani ko Allah dagnan ma kon foti hewde ndiyam robinet nan ɗon ndiyam cangol nan ɗon ndiyam ɓundu nan ɗon ndiyam woyndu nan ɗon ndiyam toɓo nan ɗon a dagnanama limu nan a dagnanaka jus de fruits fof ha laaɓi a dagnanama ɗum fof yar kosam ɓiɗe ɗam nani kosam kaɗam nani tara noon butel sangara guel gotel mbiyami adimi tatako anne ko heɓma hen fof andimi hoorema kay res debbo goho res debbo ɗiɗi res debbo tati res debbo nayyi ha 4 aɗa jogui hen droit ala ko mbawanɗa ɗum ni a hewman man tan nayo nani daganiɓe ma ya res so tawi aɗa jogui korɗo gonga kalfaɗo e lawol sari Allah tarade nde ala limite mbiya wonde ɗi mangu Allah tan ma ƴettoya debbo janan so wona ɗum beltako te ko ɗaccuɗa ga ko toon tan tawtoyta ɗum tan tawata toon aɗa funte tan dow meɗe aɗa gayni ƴiƴam ma aɗa ɓaɗa hoore ma e dow meɗe ko waɗi ka ko ɗum tan woni toon c'est pas vrai ko oɗo wawi wadde fof o toon wawi wadde a toppitaki mo tan wona gonga tawoyta to ko ɗum tan woni ɗo c'est la même chose ko gotum nelaɗo Allah sallllahu taala sallam professeur windere nde o wondaka hay hunde ko ɗum sowona gonga Allah o sa jooɗima e sara yimɓe ha ɓooyi aɗa ƴeewa ɗumen ina ƴeewma rewɓe ina hen yoɗɓene hen a ƴeewide hen debbo hakkille ma yane mum ɓerde ma yanno woodi ko miijiɗa kake ma ummima yaade nanggo debbo ma pone nder suudu hay gombal nelaɗo faɗani nangu debbo ma tan pone nder suudu sa yalti nangu ɗum c'est la même chose kono ɓaƴirde ga guite en helirde ga feɗelon en hokkoya deppo suji ɗi pawakima en goppa ɓinguel ma joni soɗɗo bagguet mburu wona waali caggal ma ene waali ɓosde wifde ŋañji nguleki ne wayno leydi sa dañanimo haaju ndeke wonɗo ɓerde ma woni goppa soɗɗo bagguetel mburu kaccani min sodani wayi made man jogui mburu mbulasi nani wattede ɓiɓɓe ma kacci yo enen pote mabɓe dawa joni joldaɗo e neɗɗo e kar aɗa fayi pelen sendini joɓa passe ma e passe mum sotta ɗum 100 francs mbiya weccido sa heeɓi waɗa poste ma anani kuɗaɗo ma sodani mburu o noon Allah ne yaltina haqqe mum ndeno ɗon Allah mo wela fewnata kala ko dañƴa e jina ma was ɗum e jina imma ñaw imma hutede imma sofde lamɗam imma ñongade yeeso imma wasde kalis maɗa imma dañde bakate imma fojje imma basal imma bankende ɗum tan woni ɗum
ko daganino nana galle ɗum ko jam oustage amen goto o wi Mahamoudou Dia mbimina mo natti joni o wiyeteno manane ko cheikh ka jeyanoko siwol el hurmo yaafo on ceerno Mamoudou ande yen janggue qur'ana jinana harmi mima ha ƴal qur'ana o wiya ɗum fof yonani min joni noon wi ko Allah haali o wi yoni jaaha e debbo janano an tan e debbo janano e nder suudu janande e galle janano suudu ndu no uddina soki ina waɗi fallantere kono aɗa yanna feɗendu ma yeyata hen saka mana an hoore ma wawa hen yaltude damal ngal ko gotal gorko mum ara daro e damal he te aɗa yanna wawma ko ñande hen gadda jinan harmi ñande hen wona Allah haali aɗa ma yaltu ɗon ñande hen kay ma andu wona Allah haali ɗum kam gorko boosoyajo yeehi galle janano haalde debbo janano arande joom gallam woni o mana o jippima kaaro o yeehi Marseille ɗo e balɗe tati ko toon woni mi jogui toon kew yeehi Marseille no gorko boosoyajo ummima toon tan ari hankadi i suudu janandu galle janano debbo janano haaldama ne deppiso kalis mum no woppito ɓes mum no waɗa ga ko wela ene sikka ko ɗo woni ko wela ɗo woni jaam wonde debbo o kamɓe tan ɗiɗum ha ɓooyi dille mbaɗi debbo o bone waɗi o bone woni o wi dilla o damal galle o dew joom gallam no ɗum gawona bone goto bone sappo suudu ko soki kamɓe tan gondi toon waɗi ko dow kele debbo ne jogui kele gorko ne jogui kele keline poos o aani hol fof no watta suudu waɗi ko tibo mum jaalal no dariɗo hakkude ɗo jaggi ko ɓooriɗo ko ɓandu meɗum ala ɗo suudu to ɗo ala ɗo wonata o ngabbi e jaalal o yaha dow leŋe jaalal haaɗi o nanti ɗon a tita no weeli o deƴƴi hankadi camaraji o mana huccide yimɓe joni noon gorko uddidi naati mana soki ɓoorima ɗuɓɓi jaygol ha feewi itima ha ɓandu wuli debbo nana leeli dow leeso wayno tawri joom suudu mum fokkitina soki damal ari yetti mana heeɓi dow leeso ma ji tan a yi mana kakene beela dow o wi jam gorko o wi o jam gayi oy holi o wi min nelaɗo Allah oy nelaɗo Allah oy aha oy ko Allah wi son woppani hono ɗe gueɗe joni mi nawte lakare o haali gonga tello no kabaruji mawɓe bosyaɓe sikkuɗa walani gonga o telli o wimo ya gonga ma nafima mataw kam ɗo kam sa dimo ma har min ɗo e ko heewi mbaɗa mbiya ɗum Allah wurti men wona gonga Allah wurtanima hen seyɗan tan wurtuma hen e aɗa jogui kalis sa sellani goobi Allah natat weldema sa banki ɗo naɗɗa fof ufneda a daña wobde Allah mari yimɓe ne ngala hajuji a dañata sa yi koyngal ma weeli tan aɗa jogui ɗiɗi aɗa selli aɗa jogui kalis aɗa ma e heege ala ko ñamɗa ala ko jarɗa sa huuti galle aɗa hetsa ƴewde debbo ma e ɓikkon ma ala dépasse aɗa waɗi wopoytan on dañta mari ɓen ne jiiɗa hay hunde ina wona eyyo ɗum noon woto wi noon ko Allah wurtuma hen ala ko seyɗani wurtuma hen ko iblis ɗum ko liggey iblis yo Allah dande en iblis yo Allah dande en iblis tawde eɗen guuri settude makko weeɓani mbattodiren haqqillaji e koye men jurmodiren jaafodiren ballodiren belodiren nelaɗo Allah sallllahu taala alih w sallam joom siyasa mawɗo o wonno e rewɓe jeena rimɓe o jogui taraji joyi Allah wimo yoni noon hankadi Allah waɗimo condamné rewɓe jeenaɓe gasi a ɓeetani hankadi hay goto condamné kadi a serdata e goto mabɓe ene noon aɗa wawi serde gadda goɗɗo kono kanko ala condamné serta hol sababu nelano joguino rewɓe hewɓe enen mbiyeɗen hen kaaɗe nayo o yi rewɓe ne deux choses premièrement o wonno ko jangguinowo windere de wona ñande fof o jooɗo ɗo e rewɓe il faut ko heɓa rewɓe o jangguina ɗumen hadis ha mbawa jangguina rewɓe bandumen donc il le faut ko daña rewɓe jangguinoɓe ɗum ko hen matiére goɗɗo deuxièmement debbo mo gorko mum wala e jihadi kamɓe gondi aray makko ina woni sagata debbo poɗɗo resede dañani taw ɓamtuɗ ɗum gorko mum